Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, mi salmini on, mi landike tawi hiɗon e jam. Haray hiɗen yiltitoo ɗo e toɓɓere meɗen tammere e addugol mise Pulaar ko fuɗɗinoɗen kon, jokkitoɗen inchallahu ta'ala. E haray hannde mi addanay en ɗo tun konnguɗi ɗi tawata ɗi juutaa buy, kono non nafoore hino e muɗum haray wonande nanuɓe nananɗe ɗen e muɗum walla ko faanditaa kon e muɗum. Konngol ngol hannde woni ko, wonaa min tun ko mi tawaaka ɓuri. Wonaa min tun ko mi tawaaka ɓuri. Haray e ngol konngol ɗo, inchallah, si tawii en fensitay ɗon seeɗa, haray si tawii hino ɗaɓɓiteede waɗuɓe bone, a hawraama, a lanndaama, wi'ugol a tawaaka woni ko laɓɓinay ma, yuntinay ma, dannde ma nanngeede, idii nde wiiɗaa wonaa min tun waɗi ko waɗaa kon. Sabu nde wiiɗaa ko wonaa an tun waɗi, haray hiɗa tawaa e bonnuɓe ɓen. Wat si tawii ɓe wi'i wonaa min tun ko mi tawaaka ɓuri. Haray ngol konngol e holliray kadi ko waytata wano neɗɗo on si tawii hawri hara hiɗa woodi ɓe wonɗaa e jillondirde, ɓe wonɗaa e yaadude, wonaa ko ɓe waɗi woo waɗataa, wonaa ko ɓe waɗi woo si tawii hara naa ko moƴƴi ñemmbataa. Parce que si tawii hawri hara a ñemmbii ɓe ko ɓe waɗi fow, ñannde ɓe nanngitiraa bone ɓe waɗi on, an on a laawataako, a tawete e nanngaaɓe ɓen, hara sari'a hino nanngu ma. Ɗum waɗi si tawii wonaa min tun ko mi tawaaka ɓuri. Woni kadi haa jooni, neɗɗo on si tawii hawri hara e a yi'ii bone hino waɗee, ko yo a haɗu mo, ko yo a haɗu bone on, hara a tawaaka e golluɓe bone on ɓen. Yimɓe ɓen senndinire ma e waɗuɓe bone on ɓen wonde an a haɗuno. Kamɓe ɓe haɗaaɓe ɓen wonnoo jaɓaali, haray ko ɗum ɗon woni ko laɓɓinay ma. Konngol ngol hingol mari huccitanɗe buy, haray ko ɗum ɗo tun woni ko mi woni addude e maggol. E ko heddi kon en timmintiniray hakkillaaji ɗin, inchallahu ta'ala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.